keɗadere fi fulfulde yamɗe jeetati silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lammorde Sénégal kon waktude to Bamako leydi Mali. Ahmadou Barouba. ko toon to Bamako ni puɗortoɗen ɗiɗo kabaruji nambiyen toɓɓe mawɗe ɗe ana tawa hen lamorde Mali jaɓɓoto hande altine kawral hooreɓe dental leyɗele Sahel AES. kawral ngal balɗe ɗiɗi fanare nde woni yewtude golleji gaɗaɗi kañum e ɗaɓɓude peeje kese e ɓamtare ɗe leydi Sahel gonduɗe e caɗele rafindenako. Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi no tawe e jillu gila balɗe ɗiɗi to Casamance diwal worgo leydi ndi ko ƴewtade tolno eɓɓoje artirde jaam e ngal diwal e ferade ngal lawol ɓamtare o noddi ɓiɓe diwal ngal e murtuɓe joguiɓe kaɓorde e artirde jaam e huccande ɓamtare. fuɗɗude hande en gartane kabaruji ɓurɗi mantinade e nde hitaɗuji ɗiɗi e nogas e joyyi hande koto Guinée Bissau paɗen sikki ala ko saminere laamu Umaru Sissoko e mbalo ɓuuri toon mantade laamu ngu nana e juuɗe général Hortan en taha e mbalo nana oɗo saaha to leydi Maroc. tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Mali puɗortoɗen Bamako lamorgo leydi ndi toon fuɗɗan hande kawrital balɗe ɗiɗi hooreɓe feddel dental leyɗele Sahel AES. ngal kawrital woni ɗiɗaɓal gila fedde nde sosa ɗum waɗan caggal nde jagorɓe leyɗele AES joddi e balɗe ƴaɓɓiɗe ɗe fanare nde woni yewtude golleji gaɗaɗi kañum e ɗaɓɓude peeje kese e ɓamtare ɗe leydi Sahel gonduɗe e caɗele rafindenako. kiroɗen Minati Diallo. horejo laamu hakkunde Mali général Assimi Goïta jaɓɓoto honoroɓe makko fedde AES hande général Abdourahmane Tiani mo Niger e capitaine Ibrahim Traoré mo Burkina Faso. toɓɓe kewɗe ɓe hooreɓe leyɗe dental fedde AES kani yewtitinde e ngal kawrital balɗe ɗiɗi tenti e ndenagu leyɗe maɓɓe. ndenka e kisal ɗum ɓurata jogade sembe e nde jonde nde wonno Mali Burkina Faso kañum e Niger ana gondi e caɗele rafi ndenagu duuɓi kewɗi joni. ɗum jaatid woni sababu sosugol fedde nde e yaltugol maɓɓe e CEDEAO kañum e G5 ngam haɓude ɗe caɗele asawere hecci keñal général Assimi Goïta horejo Mali joƴƴini horejo konu dentungu AES ko noddira e francire force unifiée. tafon andaka adadu konun koɓe tawaɓe e ngal guɓal ka e ngal rentini konuli leyɗe tati ɗe ko Mali ngu daki tafon e wi horejo Mali ngu konu fuɗɗi golle ɓooyi o yetti darde maɓɓe e basi kuliyankoɓe e leyɗe AES. nde wonno Assimi Goïta holliti konun koɓe force unifiée mbari horeɓe kuliyankoɓe hewɓe ka jonno o hokkali adadu maɓɓe. hooreɓe ɗe leyɗe tati Sahel ana kani yewtidinde e alhaali faggudu hertamuya e suudu banque nduɓe anniyi sosude télé e radio fedde nde fa yottade yaha garta ɓiɓɓe leyɗe AES ana tawa e toɓɓe jewteteɗe e ngal kawrital ɗiɗaɓal. ngal kawrital ko toon to Bamako waɗata hande fuɗɗoto horeɓe Nigéria keeɓi waɗude peeje ngam 150 sukaɓe janggoɓe diftanoɓe gila nogas e goho lewru faltidu accite nambiyen ɓe accitama ɓe ko yimɓe joguiɓe kaɓorde diftinoɓe nder l'école catholique en hakkude nayade rewo leydi ndi ko ɗum nantini ƴettano konngol gale lamorɗo ɓe sukaɓe 150 accitama diftano ko e nder diwal Niger. fiyande drone waɗi mayɓe 17 faltiɗo e nder luumo Darfour diwal hirnangue Soudan ko paramilitaire en goni e renude ngal diwal na mbiyen ko e juuɗe maɓɓe diwal ngal woni nde fiyande e nder saare Al Mahla addi cumu e nder nokkuji jeeyirɗi wona kono ngu wona paramilitaire en FSR hay goto e maɓɓe hokkirani kawaru yoɗo ala haali. fedde Médecins Sans Frontières jertini hanki layugol rafi biyeteɗo rougeole e francire toon to Darfour ɓe kolli ɓe mballi fodde 1,300 nebbisaɓe namben wonduɓe e nguɗo ñaw. Sénégal ɗo ko hande waɗata balɗe tati e jillungu balɗe joyyi ngu Bassirou Diomaye Faye horejo leydi ndi woni waɗude to Casamance worgo leydi ndi jillu ngam ƴewtade tolno eɓɓoje faade e artirde jaam e ngal diwal e ferande ngal lawol ɓamtare e ɓoore innirande plan Diomaye pour la Casamance o ƴetti konngol hanki to wuuro wiyetego Niassia diwal Ziguinchor ngam noddude ɓiɓe diwal ngal e murtuɓe joguiɓe kaɓorde taweteɓe toon ɓuuri hande duuɓi 40 artirde jaam ngam huccande ɓamtare diwal ngal. yogay ɓiɓɓe Niassia kolliti wonde woni yidde maɓɓe e ko yo jaam laato e Casamance. Bocar Tall. Pular wi koma jaam waɗande jama juule ɗum waɗi Bassirou Diomaye Faye horejo leydi Sénégal wadde e rango e ɓiɓɓe Casamance e joƴƴingol kaɓorde ngam fandare maɓɓe e ɓamtare diwal ngal e mbadi kuptidinde ina heɓo. tous mes frères et sœurs min noddi ɓiɓɓe diwan o foof rewɓe e worɓe joguiɓe kaɓorde e tawtude min e darde nde min goni e dow mumde ngam artirde jaam e nder Casamance wuuri fitinaji kewɗi
kadi yonti diwan o e heɓto ndimago mum gila e finatawa makko ha e ɓamtare. Son dynamisme culturel. o suutiɗi kongi ko e yeeso lorinoɓe eɗin fitinaji woni yidde mabɓe kamɓene ko ruttade e gure mabɓe gure ɗe pettoje goni e ittede e mumen. Mariama Sagna haali e inde ɓen loriɓe yaɓɓuɓe e pettoje to Dar es Salaam Niasiya e nder diwal Ziguinchor. Le 17 juillet 1998 ñande 17 hitande ujunere e kemi jeene e capanɗe jeene e jeetati jaaɓunomi e min gila nden miɗo yaada e metteɗe gañanɗe min jiɗi tan ko ruttade koɗorɗe amin ɗe kono min ngala bawka mun min ñaagoma tan yo a wallu min hen ñaan ngandinmo leñu. hoorejo leydi Sénégal ina heddora balɗe ɗiɗi e jillu mum e o banggue e leydi ndi ma o ya e nokkuji kewɗi e mahanteje ɗe laamu ngu woni e wadde e nder diwal Casamance. RFI. leydi Sénégal holliti walla nabiyen waɗan ballal muɗum e ɗowgol leydi Guinée Bissau e gartugol muɗum e lawol démocratie o anni e holli ɗum ko jagorɗo Sénégal halfinaɗo jokkodiral inde makko ko Cheikh Niam o waɗi toon jillu hanki kanko e Biram Diop jagorɗo Sénégal halfinaɗo ndenago ko imminaɓe hoorejo Sénégal Bassirou Diomaye Faye caggal jiidal mabɓe hoorejo laamu fadde ngu ortan en taha ɓe jagorɗo ɗiɗo Sénégal e nando mabɓe mo Guinée Bissau Joao Bernardo Vieira jillima dawriyankoɓe dumbaɓe nabiyen sokaɓe caggal samindere laamu ngu kañum e goto e ƴamannoɓe lefol hooreyako leydi Guinée Bissau Fernando Dias da Costa moloyiɗo toon to ambassade Nigeria gonɗo to Bissau keɗoɗen Ousmane Arouna e Mbalo. caɗele dawruɗe Guinée Bissau wondiɗe battinani he jokkodiral mum he Sénégal ko ɗum waɗi Sénégal wi ɗowat Guinée Bissau saabu hebde laawol dejir he démocratie ko ɓuuri yawde ɓangi aadi ndi ko jagorɗo jokkodiral Sénégal Cheikh Niang he o alet he garangal makko ngal mo waddi he jagorɗo konunkoɓe ɓe Biram Diop nde wonnoɓe gaddi ko kabaru hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ha he jungo hono makko ortaynta. Ces explications ont été bien reçues. Konguɗi maɓɓe ɗi min nani ɗum no fewi e min paamiɗi min jottinona yet ɗum hoorejo amen leydi ndi min kaldi e maɓɓe ko yori e dumbaɓe ɓe min ñaaguima ɓe haltegol dumbaɓe ɓe e min jokkat nde yewrere. Nous allons donc poursuivre cette question. He konguɗi makko mbo wi mon yi udirare he laamu fadde o Guinée Bissau he arsirde dejre ko ɗum waɗi mbo wi leydi ndi ɗi fodde he ballal aduna o ha tengti noon CEDEAO. Les autorités min paami wonde ɓen jogii anniye keɓgol kawral e muradu wonandu ko e laamu fadde o gonɗen joni ko heddi ko andude no ɗum jofirta e heɓa gañaari podenandi ndi ɗi wondi e nafoore nde Guinée Bissau e heɓta ballal aduna o gila e CEDEAO. nde ɓe jofni kawre maɓɓe ɗe baru imminago hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye laaroyno dawriyankoɓe dumbaɓe ɓe kañƴe ƴamyanke hoorejo leydi Fernando Dias da Costa moloyiɗo ɗo ñiɓirde keƴaɗo Nigéria ɗo Bissau sabu andude gona maɓɓe. Ousmane Arouna Mbalo Bissau RFI. leydi Guinée no mari ngaluji kewɗi kono ɗum haɗani sukaɓe leydi ndi no rerɗirde yaadu nabi e ɗannade ɗuuɗuɓe mabɓe no kolli wondema eɓe tampi te kadi peeje ala ko ɗum waɗi million ji hertorɓe humodiral miijoji hertorɓe humodiral no yaadi e yidde sukaɓe ɓe e biyol mabɓe ko hooreɓe leydi ndi ƴettata peeje gam tabitingol sukaɓe ɓen to leydi ɗo keɗoɗen Mamadou Dionga Siba. fewndo hande sukaɓe leydi Guinée ɓurɓe ɗuɗude ɓen hino rerɗani yaadu ɗum ko heɓuɗo feere emo heɓali ceerno Mamadou Haadi hino tawa e ɓen sukaɓe habbiɓe ballal no ɓe yaara si meeɓi saabu mi yahay ɗum ɗo ronki o ara la mari golle wonde fiable ko ɗum ɗo watawa gola min heddo e leydi ma ɗum haray mi waɗi padal d' abord min komi yi affaire situation leydi vraiment no satti han feƴƴiti par ce que komi haalani on ko nane minen nini paye koye seke min hawji min faala piiji buy min faala réalisugol piiji min faala heɓugol jawdi mais ɗum ɗo wawi wo golle kelɗuɗe sina ɗum ɗon vraiment mais si laamu ngun ƴettali feere ko ɓe woni foɗude koɓe waɗa minen paye koye aray la huuli wato min fo min yalto e leydi o alhaali mo sukaɓe Guinée woni e nder mum wona kawral Mamadou Sunusi Diallo hertorɗo huwodiral hino artude sabu walla sombo o alhaali ko adi ko wiya e ɗum ko tampere nden angal ngal e basal ngal si tawi a hewti duuɓi goo hay rondagol hoore ma a wawata na haala fi mawɓe ma yanganiɓe maɓe iɓe ka fonɗa boobo ha hewtuɗa ko hewtuɗa ɗon
haray ɗum ɗono satti si tawi laamu ngu fonni ɓiɓɓe leydi jawle leydi ndin hannde si tawi sendama ha yeɗɗi haray guinenajo hay e goto hana yaltude yaaha annitine wondema Guinée hino tawa e leyɗe Afrique ɓe sukaɓe mo rerɗiri yaadu sabu angal golle. Mamadou Diongas Ba Conakry, RFI. gartate kabaruji ɓurɗi mantinade toon e nde hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi koto Guinée Bissau paɗen sikke ala ko saminere laamu Umaru Sisoko e Embalo ɓe mbi ko diftagol ɓe mbi wona ko selli ko woni laamu ngu anana e juuɗe général Hortan en taha e wondiɓe muɗum keɗoɗen Bocar Tall. ñande nogas e jeegom lewru sappo e goɓuru nde hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi wonde e waynade leydi Guinée Bissau fini e samminere laamu Umaru Sisoko Embalou ko hay goto fadano e on ñalawma so tawi wonko fadano ko jaltude suɓgoji hooreyaku leydi ndi baɗɗi ñande nogas e tati lewru sappo e goɓuru balɗe tati ko adi général Hortan in tam e yimɓe mum ina ciwlo laamu Embalou fawde ɗum e kulollo fitinaji hakkude ɓiɓɓe leydi ndi e wiide mabɓe ngollo ciwlogollo ko caggal dille kewɗe e leydi ndi jowitiɗe e dawro ɗen dille puɗɗi ko guiley darorɗe hitande nde Umaru Sisoko Embalo riwti happu manda mum gasatnoɗo e lewru ɗiɗo ɓuru ha lewru jeenayi ɓuru ɗum addi lural e hitande nde fof to Guinée Bissau ha e suɓgoji hooreyaku leydi ndi e lewru sappo e goo ɓuri yawtudu suɓgoji ɗi Embalo ƴetti ñalawma taw disodiraka e wiide hewɓe e lundiɓe ɓe ñande nogas e tati lewru sappo e goo ɓuru woote ɗe mbaɗi ha heddi jaltude ndi kono haɗani général in tamma e wondiɓe mum siwlade laamu ngu yanti e ciwlanɗe nayyi laamu laatiɗe to Guinée Bissau gila e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi caggal jeytare leydi ndi. kabaruji kan tedduɓe heeɗiɓe koye kabaruji kan garaten Rama Diallo mi salminima mi salminima Mamadou bisimilla ma e kabaruji kan kibaruji coftal ɓalli en paamidele ko heltana ko ɓuuri kan Maroc caggal kawrital mangal e kawral aranal hanki Toraba fijo ngo ko jokkowo hande kawral aranal ana dari hakkunde Mali e Zambie ɗum ko fuɗɗude yamde 14 e kenga eltowo kippu Mali Thomson Phil o hawri e jahindiyankoɓe yewtude alhaali o fewdorto hande keɗoɗen mo. guɓɓal ngal wona guɓɓal bemgal kono eɗen ɗo eɗen jogui pellital ngal e ngal pottital pettiten ko e Zambie kippu pewɗo joguiɗo fittiyankoɓe garɗuɓe fettoɓe e dow gota waddi eɗen poti yarude CS yimɓeɓe foof kalata ko haala pottital hakkude men e Maroc kono e yiyandem pottital ɓurgal musde ngal ko ngal pottital gadanal hakkude men e Zambie saabu ko en fotɓe dañji polgu e ngal ɗo pottital kadi weɓata saabu Zambie ina jogui fittiyankoɓe moƴƴi kippu moƴƴo ko en fotɓe wattude hen hakkillaji men kadi keblano ɗum no fewi ina laaɓi kam jiɗɗen ko hebde toɓɓe tati ɗe hakkude men e Zambie kono weeɓani hono wi Thomson Phil elto kippu Mali o alhaali o weɓata hande ɓe tawrataki fijoɓe mabɓe lolluɓe yeru Yves Bissouma capitaine jo lumtinaɗo Hamari Traoré mafa joni du sikku ñakate ko wallata kippu mo Mali o hande kawral gongal domaga ko hakkude Angola Afrique du Sud fa joni du Afrique du Sud heɓino desewal togosal kan paltiɗo o hande kasinɓe etoto bawɗe mabɓe Égypte e Zimbabwe woni hawroɓe duyamde 19 to Agadir le stade Arar. Amadou Baro Ba hanki en paamidelle kawral udditingal kan o hakkunde Maroc e Comore no alhaali o yira to hertorɓe coftal ɓalli Aruna Dem waltanta en. hay sinno puɗɗogol ngol debino hawnade seeɗa e nder Maroc sabu ɓe dañi faw petta ñande yimɓe jarata e 10 minutes aji tan kono noon ɓe gol Comore yaltini ɗum jaggi ɗum haadi ɗum nadde caggal ɗum noon de yimɓe jeehi ha première partie on e gasinde ɓe poftoyi ɓe gartinde nder Maroc tan hettiri dow nanila loggiɗiɗi ɗi ene wawi wiyede fuɗɗorima no moƴƴi wiite coupe d'Afrique mum kamɓe mbaɗi leydi ganduɗa kañum heeɓi coupe d'Afrique o hikka ɓe poti noon darade darde ɓurde nero saabu soɓe tampi tampere ɓe tampi hannde nde hakkude mabɓe Comore pour dasde nannude soɓe kawre kibaji mawɗiɗi ma hawno seeɗa kono noon wiite ho tan dortirgal ɗum ho dortirgal tan ho puɗdogal no yiɓe puɗdori weeɓani saɗa naata e hawayni henne garangol ngol fof weeɓani hay goto no muusi seeɗa kono caggal ɗum ma won darde wonde ɓe poti wawde darade haaɓe dañi hen hoɓe jiiɗi ho no wawi wiyede tan hannde wonde Maroc wawno te kañum wawi hawi équipe mo Comore udditi lawol pour yaade to yiiɗi yaade to woni hebde raaya o ñande 16 lewru paaden ndu. Aruna Dem kibaruji coftal ɓalli kawre kan ko e Oumar Sow wakkati kala Amadou Baro non to jaati a jarama Rama Diallo
e guine lawol ɗiɗaɓol ñawore wargo 27 septembre fuɗɗima e o alkamisa faltiɗo e ngol ɗo ko yimɓe jeeɗiɗo civil ɓe konunkoɓe nodda yeeso ñawoɓe ɓe keɗoɗen hakkude Boussirou Diallo e Ibrahima Timbiba. Boussirou Diallo mi salminima. Mi salminima. Lawol ɗiɗaɓol ñawore wargoji 28 septembre fuɗɗike e ɗe balɗe ɗo Guinée. Yewti en ko honɗum saabi lawol ɗiɗaɓol ñawore wattama e o alhaali. Ɓe noddaɓe ɗon woɓɓe maɓɓe hari d'abord ɓe noddanoma ka ñawore nde fuɗɗoto en 2010 ɓe noddano ɓe heeɗa sabu na sayi ko 28 septembre waɗata hari hiɓe jogiti dowle hiɓe tawa e laaɓe ɓen ɗum goɗɗo e maɓɓe ko wiyeteɗo bienvenu nama e ko gendarme jo kono on sayi ɗon ko kanko ado hay lansana compte feƴƴinde lanɗo mawɗo la Guinée on hadi ado on feƴƴinde ko kanko wonno ka centre Kaleya e baari noon iɗen anndi woodi cifiiɓe seydi inni groupe iwno ɗon ari tawti sooriɓe tedda paɗe ɓe naati ka stade ɓe waɗi kasare ko ɓe waɗi kon e ɗimmoɓe makko toñaɓɓen e haray George e Thomas ɓen ɗon ko Tumba Diakité ko nodda ka ñawore ko kanko haali inde maɓɓe haray ko ɗum waɗi e nde ñawore maɓɓe ɗo wona e fende ɗo ni waɗede leydi meɗen to. Simi famima haray ko e nder nde ñawore aranere tumanoɓe goo yewti inde ɓe noddaɓe ɗo ko ɗum saabi kamɓe kadi tefore waɗa e hoore maɓɓe hande ɓe nodda fiyoɓe ñaawe. Eyyo haray ko Tumba Diakité wonno ko noddano fiyo sifo kanko ko andi kon ko feƴƴi kon ka 28 septembre ko kanko seedino wondema haray wona tedda paɗe on tu wonno toon yimɓe go addano toon hari ɓen ɗon ko civil ɓe watti conci wona ko conciteni kono ko kamɓe sori tedda paɗe on wonno golludude haray noon ɓen ɗon kanko wino ko kaleyaɓe iwi ɓe adda ka kanko ɗon ɓe werna ɓe weeri ɓe hiiri ɓe jonna ko bonnata hakkil ɓe jonna aalaji weeti bimbi wo ko ɓen ɗon ɓe aruno infiltré manifestation on ɓe ari ɓe faminkin ni ko ɓe civil ko ɓe manifestant are ko ɓaari kasare on fuɗɗike après yimɓe ɓen andi ɓe ɗo wonaɓe manifestant ko ɓe e yimɓe wonuɓe e wonduɓe tedda paɗe donc ko ɗum waɗi aray kamɓe ɗon ɓe nodda sabu ko Tumba Diakité haali inde maɓɓe. ɗen andi wono waɓe adanoɓe e ñawede woɓɓe maɓɓe sokano sabu hollama suudu ñawirdu ndu holli ɓe waɗi ko ɓe wiyata kowar neɗɗanke crime contre l'humanité tawsi siga nde ñawore no wawe taƴede e hawre ɓeɗo ko ɓeyti ɗon kadi tawsi hoolare uytaki e nde ñawore caggal de Moussa Dadis Camara kanko hoorejo leydi o yaafike mo holli cellal makko hino ngakki ɗon ko bonnere tiiɗunde ɓe waɗi ɗon ɗum hayde balɗe ko min ari ka CPI ga ɗum yewtama ɗo ɗum noon ko faamo toon kadi aduna Allah on fof kadi andami para ɗum kadi hino cippirede ɗum feƴƴirta no yimɓe ɓen sikkiri noon laamu lagine ngun ɗum ɗon ɓe bonno iɓe andi ko tooñe ɗimmoɓe waɗi double injustice minen ko ɗum mi wi ɗum donc ɗum noon kadi hino jokka joni noon fi jaba goɗɗo on haray ko piiji gooti ɗum ko feƴƴi kon ka 28 septembre ko crime contre l'humanité communauté internationale o Nations Unies addata commission ɓen waɗa ligge tawa ɓe waɗa e rapport ala ɗum ko sama kala haɗa jama on yo wattangili tooñe ala e ɗum ala fayida menen hay ɓe wonuɓe wallitade ɓe victime ɓe fayda meɗen wulli kadi meɗen wulli sabuna harayno hay ɗi pendi no fanɗi ɗum koko duwa ɓeydede fii ɗum yo accu ka meɗen duuɓi 90 ka meɗen monsieur timbi ɗum hino wadde ka meɗen fureji no mutude hay joni on yii no wodi ko wiyete porti disparu ɗum wawi accude wo ñande wonɓe waɗugol ɗum ɓen ɓe soka ɓe lutti ka kaso pandan duuɓi 30 heddiɓen ɓe watta layili e nder muɗum eɓe tumaɓe no wotton ɓe tawaka ɓen ɗon hino dogi ɗum ko wano Gono Sankare hiɗon tamƴini ɓen no wawi yitede kamɓe kadi ɓe tawta e nde ñawore on andi ko wiyete ko laamu ala korongi monsieur timbi yo wonu tun laamu ngun ƴetti feere jonni ñawayɓe ɓen ñawayɓe ɓen ɗo joni heeɓi feere ko ɓe landi kon ɓe waway e ɗaɓɓutugol ɓengi ɓe fof maɓɓe ɓe takko ɗo leyɗe Côte d'Ivoire ɗo e ɗuma ko takko ɗo ɓe suuɗi Libéria e haray si feere nden jonnama ñawoɓen ɓen ɓe ɗaɓɓita ɓe si Allah lam noon jaaɓi kono ɗum ko ma ko wiyete kon volonté politique waɗa hara wonaka ko konngol tun ko ma kadi kuugal ngal tawta konngol ngol kadi amma noon si ɓe hiitaka few ina wawe ñawede ɓaawo maɓɓe ɓe condamné ko wiyete kon par contumace. Boussirou Diallo mi yettima sanne a jarama. Min kadi mi yetti on jarama.
ahmadou barouba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to bamako lamorde mali jaɓɓoto hannde altine kawral hooreɓe dental leyɗele as kawral ngal balɗe ɗiɗi fanare nde woni yewtude golleji gaɗaɗi toon kañum e ɗaɓɓude peeje kese ɓamtare ɗe leyɗele sahel gonduɗe e rafi ndenagu ko wona ɗum fuɗɗude hannde en gartane kabaruji ɓurɗi mantinade hitaɗe ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi hannde koto guine bisawo paɗen na mbiyen ko toon janoɗen sikke ala ko saminere laamu Omarou Sissoko em ngaalu ɓuri tengtude timminiren nde jonde kabaruji e taskaram cellal ko ngaalu en jetti Ibrahima Ba e Ina Bolaro tedduɓe e lokke ñalde dow jaam on jarama o taskaram ko fillitaɗo cellal ko ngaalu Boliba